tawrata o nden no ñaawiri ha Allah addi annabi goɗɗo biyeteɗo annabi Isa Allah jippinanimo deftere wiyetede évangile woni al injilu toujours o winomo injilaji ɗi injil tan tigi tigi o koko wonɗo mofta e woni ifaji ma ne gasa taw ne anda fof ɗo mofta ɗum kono injilaji ɗi won arɓe batte jogui gande ɓeydi hen ha heewi ko ala hen usti hen ko wonno hen taw ko nafoore wonno saabu injil o no woodi injil Matta no woodi injil Luuqa no woodi injil Yohanna no woodi wiyeteɗo Yohannal Mimadan ɓe mbiyata Jean Baptiste no woodi injil Markas no woodi injil Bolis no woodi injil Bernabé kono ay o Qur'ana deftere nde ko wotere ke inna nahnu nazzalna zicra wa inna lahu la hafidun Qur'ana o waylata ni tan woniri a faami sa yiɗi jangga sa wawa goppa wona force c'est pas obligatoire a faami caggal ɗum injile Isa jippinama ari hakkude mum e Zabura Dawudu ko duuɓi ujunere e duuɓi temeɗɗe ɗiɗi bi alfin wo mi'itay sana deftere injile o wone ñawirade ha Allah addi annabi jontaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiyete nabiyul rahmati walla nabiyul malhamati kanko wiyeteni Abal Qasim wona inde ɗe ne kewi kanko woni ɗaha kanko woni alfatih lima ughliqa kanko woni nasirul haqqi bil haqqi kanko woni nazirul mubinun kanko woni basiran wa naziran wa da'iyan ila llahi bi iznihi kanko woni sirajan muniran woni inde ɗe gasarani heewi kanko wiyete mahi allazi yamhu llahu bi aglihi al kufra kanko wiyete aqibu la nabiyya baduhu fof ko inde nelaɗo gasarani heewi Allah addi oɗo nelaɗo jippinaniɓe deftere wiyetede al furqanu ma Allah wiye Qur'ana tabarakallazi nazzala al furqanu ala abdihi li yakuna lil alamina naziran o ko waɗi deftere nde innira furqana o waɗi inde furqana kadi tafriqatihi baynal haqqi wal baɗili kayre Qur'ana o heewi serdande yimɓe gonga e fenade nde wonno Allah wino ko qul jaa al haqqu wa zahaqa al baɗilu innal baɗila kana zahuqa wadde Qur'ana o innira Qur'ana o wonɗo ari innira alkitabu tabarakallazi nazzala al furqana walla no wino ni anzala al kitabi ala abdihi alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman wadde deftere Qur'ana o no wiye alkitabu Qur'ana o wonɗo ari innira zicru haza zicrun mubarakun anzalnahu afa antum munkiruna walla inna nahnu nazzalna zicra Qur'ana o no wiye nur wa nuru allazi anzalna e gueɗe baaɗe noon Allah jippini deftere Qur'ana nde kay nder lewru korko ñande nawgas e jeeɗiɗi anduɓe mbi lewru korko Qur'ana o jippina caggal duuɓi 600 e duuɓi nawgas nelede annabi Isa e deftere annabi Isa Qur'ana o hankadi ne ñaware ko nde deftere hankadi Allah waɗi garanti ne reena ɗum ha yawma ɗin hay goto wawa ittude hen hay alif goto en jiino nden waɗino hedde 89 walla ko way noon won darinoɗo wino bonne e Qur'ana o seeɗa misal kono o yiita ko yaawi ɓiyetanoɗo Salman Rushdie o waɗi won aya goto gonɗo e Qur'ana aya wi ko waman yabtaghi ghayra al islama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin kala dewɗo diine mo wona diine islam janga kala ko heeɓi ko kanko rokki hoore makko ke perdement mawɗo o woni sabu inna dina indallahi ka al islam diine mbo Allah jaɓi o hande waɗi ɗum reconnaître hande ko islam so diineji goɗɗi garino hande natti jogade nafoore ko islam jogui nafoore noon ha yawmal qiyamata jangga wadde ko Allah wallu men e rewde diine islam Allah jippini ɗeɗo defte limtan mami fof ke nder lewru korko ɗum noon wadde so tindidi mo in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala sharafi sahari ramadan ɗum tindini ko teddugal e ɓuural lewru korko ndu mo wano jippinde e lebbi goɗɗi ɗi kono fof ke lewru korko wadde noon lewru korko ndu ko woni hen e martabu e daraja wadde ko shahrul rida wal rahmati wal maghfirati wat tawbati wadde yo yimɓe ɓe tinna faami la sal salam wi Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa malakan Allah tagi malayka goto o wi walahu arba'atu awjuhin malayka de jogi ko jeese nayi yeese ne bitani yeese o wi ma bayna wajhin ila wajhin hakkude yeese fo sa hoddiri ko famɗi fo ko masiratu alfi sana ne wawi yarede ko yahay duuɓi ujunere o wi aha en jii portable mbaɗaɗe piece goto 2 piece 3 piece hayɓe 4 piece ɗum kay hawnaki jeese nayyi o jogui o wi bi waji hin hen yeese woto yasjudu ila yawmil qiyamati gonko ke sujud tan heewi ko julde tan heedi
ha yawmal qiyamati yeeso ngo foftata ko julde wo bi wajhin yanzuru manam ni witeni yeeso sujjongo songo sujjongo weka allahumma ma ahsana jamalaka hey ma Allah ndaw ko ngari ndaw ko woni joom ngari labaɗo ngari joɗɗo yeeso wongo ngo o yanzuru ila jahannam na ndaara jaygol jahannama so ndaari ho gayni o wi alwaylu liman dakhalaha bone woodi ni naɗɗangol jaygol yeeso wongo ngo yanzuru ila jinani ilal jinani ndaata tan ko aljannaki ɗi o wi ɗuuba liman dakhalaha malal e moƴƴere woodi ni naɗɗa aljanna yeeso nayi ɓingo yanzuru ila arsi rahmani wo yaɓu so ngo ndaari arsi rahmani o wi ya rabbi allahumma la tu'azzib warham ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam as-sa'imina fi shahri ramadan ɓe ganduɗa ko hooroɓe lewru korko ɗum fof ko Allah rokki ɗum leñol muhammad beele jangga yawmal qiyamati leñol ngol so maayi naata aljanna nde wonno Allah yiɗanaɓe ko wona ɗum ɗon ɗum waɗi e nder lewru korko so hoorama ha heddima balɗe seeɗa nela sallallah alih sallam yamira askal biyetegal askal muddo hoore to wonno ko askal muddo hoore ngal adi jippinede adi yamirede e askal jawɗele asketeɗe ɗe sa woni commerçant walla sa woni goɗɗum ko ndo feri makko mbo manki hay timminde hitande fodde lebbi 17 ko nden askal muddo hoore jippe makko wiyete ko zakatul fitri firti ko ɗuhratan lissa'imi wo ɗumatan lil masakini ko ɗum kañum laɓɓinta kornoɗo e dendagal bakkutuji tokosi ɗi waɗanno e nder lewru korko kadi ko saddan li hajatil faqiri kañum ko ɗum nafoore wonande neɗɗo mbo ala o so heeɓi naftoro ñande ñalawma o wasa enen kam fofto wasa yeliyade walla wasa ñaguiyade kadi korko neɗɗo so hoori no andinma a neɗɗo saha so tawi a haari cikkataka hay goto heeɗani kono saɗa hooro ma andu ndeke heege ne woodi mbawa yurmade miskineɓe ɓe an joguiɗo ballaɓe ha mbawa andude tampere heege sam sa ñalli guila subaka ha hiiri mbawa wallude ɓe ɓe ngalaɓe wadde aɗa foti ittude muddu hoore saabu nal salah sallam wino assawmu bayna muallaqun bayna samai wal ardi korko de waykini koko weeyata walla koko ligga walla koko fawa hakkude leydi e asman yettoyta ko ɗo foti faade ɗum foti faade ko ha yetto e less arsi korko ko wonta ndiwri sengo e lampaji gonɗi e less arsi kono so tawi neɗɗo o hoori ha lewru ndu maayi o korko wonten ko hakkude leydi e asman ne yaha tan ne weeya juurataka yawta dow o ko yawtini ɗum o ittude zakatul fitri ha yaltini muddo hoore hankadi korko yetti o sa waɗi message faade sehil maɗa yiɗi haalde an andi soko audio sa waɗi composé ha gani il faut ñoƴƴa ok walla ko way noon yetti o ɗum ala yahata wadde ko muddo hoore o kanko woni ok korko ka hankadi a hoori ha gani waɗi composé numéro ha gani heddi ok a ɓawa jogui crédit yahata crédit woni at cellal ngal jogui crédit haade a selli a hoori sa hoori noon ha gayni hankadi lewru no maaya manam mbaɗa composé ko jiɗɗa ko yaaha faade Allah subhanahu wa taala ok o noon ko muddo hoore ñoƴƴa gasa nelaɗo noon huɓɓinanno ko adi lewru no maayde tawne heddi balɗe tati walla balɗe ɗiɗi joom sari o wi jaza bi yawmayni aw salasata ayyamin so dagui jaltina muddo hoore tawne hedde lewru ndu balɗe tati wayne comme no mbiyani leylatul qadri ha weeti walla ko way noon won ittoɓe nigguiɗo e adana ɗum fo yiyama kono ko ɓuuri yarede ko kam ko accude ha heddo balɗe tati walla kam balɗe ɗiɗi ko noon rewi ha yetti subaka julde nde hadema dawde qabla an taghdu ila al musalla ko tarde pilitar mbaɗa feere itta hadema dawde subaka jaaha pummiya ittu askal mudde hoore ngal ko nde yamira guilen heddi balɗe tati a dañani heddi balɗe ɗiɗi a dañani ñalawma goto a dañani rewi ha heddi kam e juulode a dañi ittu sa dañani noon kadi ha yawti ɓawa ala fukkataka ala tasɓuɗu ha joni yawtani kala dañɗa e nder hitande nde ittu saabu sa ittani korko o yahata ɗum noon hunde fof kadi wadde yamirode moƴƴi ay Ousmane Boun Affan hay goto majjani ko sahabiyun jalil kanka e lomtiɓe khulafa ur rasidun lomtiɓe nelaɗo ɓe kanko woni tataɓiji caggal Aboubacry Siddiq Umar ibn Khattab reten ko Ousmane Boun Affan o waɗi daraja jalore mawde e nder l'islam yimɓe fof ne gandi ɗum hanko tan wonno e islam sadak moƴƴere nde ganduɗa ha nelaɗo wima hande caggal hande kala ko mbaɗɗa hande ka jaafaɗo ɗum kadi weeɓani ɗum kanko dañi ɗum
wadde waɗi sahaa gooto juldi korko ari neɗɗo ne yejjiti o yejjiti ittude askal muddo hoore ka adino juuloyto ko noon wiya o juuloy ho gayni o arti o siftori nde ko ittano omo joguino jiyaaɗo Allah mbo halfuno woɓɓe mbi o rimɗin ɗum sabi Allah e nelaɗo pour lomtonombo askal muddo hoore sa hoddori tawi hade makka yaade so ittino ko ujunnaji ittan muddo hoore fof hawranno ko ujunnaji ɗi 10 000 francs